famille, 1000 problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la beyadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, ada urangur damus dam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe. Sera de mono, kono dole jeli serni de. Wota wadam ne, biddi dam wota wadam ne. Bingel nena, wada wadam ne. Nyeri mali kitene sini nyamde. Nyeri mali kitene sini nyamde. Wana joli kalamude, awali komisikano. Abdourahmane an kam de gir ko ngon ka jiddo nyambim wal han nar ne dum ka jiddo jakkudo Sofia aburam don hana fewi ni wona ko hollu sum buubi wala sum budi yo haajuma bon hen wona nani ka sukun ka jiddo mo nyamda jaha jewa mo nyamda kon wona min nyamata andar ne tay le ka jiddo jakkudo ko won ni anyam fana min ko narmi do galle he ko amedi fena dem nyante ha amedi fena dem kattay adan ko hollu sada jogi mo pewnanda wala sada yiri mo pewnanda jaha pewndi ya ayer ne wana do en wana nani te cukkonda xam goppa kam tout tranquille Abdourahmane merde way yaw Sino guli bubata ko sambirata ke fawe ka ku fenno wada wadam ni jasela wada wadam ni nyiri mbandi gite na sini nyamde Fahmat an non kam bida ka aada ni Allah tan a woppanta kam o Sofia Fahmat woppanam Sofia Fahmat min mi suwa mai tan si dañi wi am korong dow suudu mutta tan doga aran wi ado der suude parah te non mi sohlani do mi galle he mi sohlani do mi suudu he mi sohlani rotere moy dow lesam he an sab Allah woppanam Sofia an nani non haadi mu yotta do tan tawa he dew dum haji mbaa jeeda afa yaay ma an o ko neddo bon sika yimbe da wo bukari ko wonan bukal oppami deede me mola ma Allah mi wonko woji ga ma hewi tawona dum dodi an ko wutuma Sofia an sai Sofia sa singti jiminge jingan ko jibinal o ko jibinal de ko bingel jengel de ana singe bingel jengel an mi andi ko musuma ne an mi alta ni ko musuma an ko bingel jengel Sofia ko won min buftine mako min jagge mako min nange mako ko won et puis après ya quoi Fahmat an mer siki gitima de puttini kono jeeta noppi ma di kadi hedi ngaabi machallah kono di nanata mimi haalti mi hollima mi tegi junga mi wadi ko woni fu a jabayn kacali an he
an wadde anda Sofia kala bonande fudde do e nder o galle ko kay awinde yew Sofia wawrane Abdourahmane Sofia wawrane Ahmadou Sofia wawrane Jeewo Sofia wawrane Jongoma Sofia wawrane Bukari te Bukari kam alhamdulillah de jawmi andu hon woni Sofia de jawmi andu ko huywere hen de jasde min komi baddo mudum attention tout tranquille wallahi wala mako attention kay wala mako attention ha modje de an cikina ko mi anda ko na kulmani Sofia Por vive correto. An assassin hol kalando min ko mi reedu. Ha? Andi ko gandituma. A jodonde suduma. Kala ko kalanduda. Jalta bowal taw ya ko ton. Do joni haydara natti suudade. An bandio. An ka keydinodo non. Mi felatama ka keydinodo. Memeda goto tan biya ka reedu. Ay dum nangani Abdourahmane an bondo bimami hol nafiga nafido bulde jeygol kalandom bidom min ko mi reedu lepti kam lori kam parce que ka nyamo himbe merde fissé boni da reedu bu nangude gorkam dum nangani moyma sayele sengene Sofia onko wona kulumon mi mere andi parce que Sofia onko andamma Sofia andama hankima e jongoma o kurjuru Sofia andi hande makale jongoma ko dum tagal wala mo attaquer à chaque fois ça yum Sofia pour tere yo natiga yaltiga 5 to binge jenge changay lady ko pa cugule jenengel ko won ko jibinar min bufti Sofia min jagge Sofia min jaggindire mako ko belam hadde mako ko wala hadde so wala mo yo natga som tay mom taw mo dow ko problème le wu ko Sofia warma halam dam gore dam ko Sofia wima Sofia wadi ma ala haltan ne ko sabiya wonde wadi ma yara on ko wan hal gore tan Sofia ala foko wada kala ko jida do ko boni Sofia woni human ala ko warma an ko warma ko tay sayi binge jenengal singe mako na Sofia ko warma Fanmat ana yeta non te poser une question non pourquoi faut mo pat ala do binge jenda Sofia singtu binge jenengal de ko jibinaro de ko wat wala jam sul mawn Sofia ko jungo manda je peux rien entendre encore y a quoi même Sofia ko won ça va ça suffit mina wari mine Sofia min buftle mako min jagge mako jungo sapoy jedi ko mel la fo mbara ndeysan y a quoi sa yidi nande gonga uddit noppi ma mi halday ma jaha hada gorko ma namda mar dewgal ma ngal dagi wala dagay Jew he wadano wa upuan Jew Fatan toma ko dum kam o hol kalandom min ko mi reedu John Farol Jewan tama wol suñu et puis ho wi ma Sofia ko reedu Jew am joni Sofia won reedu ni modde tali dum dal haaloji cew haaloji boni Jeewa ka non mbab woni vampire Jeewa hada kalma ay Sofia ya at tout tranquille est ce que dani kalma an bamgal gal sa wi abi tan bana balal ladum andal hay goto nana bada abal way aran way chaque jour rek e façon kess joni wona de balle wada mi nyaago dan billahi Jeewa saranake ay gedde fo joni comme tabde judam ni renomi de te Jeew ay kala mango do monta dum haltu mi wonta hen hal minen far non ha huruf mago to ay Sofia Jeewa man ay ka bon te billahi Jeewa fa fotre ay kala ko moji bononne neddo ma geti pottuni tawa jeeta haydar an an sika yimedo ma jayto Sofia ko dum intérêt ma an mate anda Sofia ko baleje kurum ko kiitaado bondo mba Allah bonni yew
sinda fahaman yew ñande gonɗa coowi mataw yejjiti min yejjitay ñande Sofia wiɗo cippo nder suude ari joɗɗinde rotere mo Sofia tawi golle ngasi o tawi ko golle ngasi ko ñande hen reedu ma boñ yo bon gil rotere mu fawe lese Allah aduno Allah nawi gasi singtu ɓingel jerengel goppa ɓingel jerengel moi to mi latamal wala mo ridiculiser yesamde ɗum ala sikala no mbiɗa waɗa gamba mi ngappade ma mi haalima de o puccamu tuttarankide ala ko wima ala ko waɗma aɗa senge mako non Sofia ko wat ya quoi tampere jili ari tampere jili hoyni kam fasiraɓe nan jala Abdourahmane dawgal jimmi ko kalna kam hande mi wawa haala mi wawa gulal mi busando met an yewta wartu gulen ngi bima ɓiɗɗo so jiminam taw Allah ne wela est ce que fami jimmi ko kalna kam dawgal ngal holko woni hen Abdourahmane Sofia haɓɓiɗo wata war ɗum mi haɓɓitani hande mi haɓɓitani janggo jimmi komi busani ɗo maître ko kalna kam ko woni dawgal ngal ko wallahi lazim sa haalnani kam mi yaltat gallo walla mi watto ƴeewa hen noon ko ɓuranma wona fami Sofia dewgal ngal haydara ala hen ngal bima wonko woni hen haydara ala hen bima wona gonga par ce que so haydara ala hen gallo fo rewata yam ne ñakke Abdourahmane ƴe waɗa gollum jimmi ko kalna kam ko woni dewgal ngal min mi tappi Sofia dewgal ngal haydara ala hen bimam Abdourahmane wallahi wona gonga haydara ala hen wona gonga par ce que gallo fof ne rewi yam ne sukke noppam rewi yam nandu joom gallam ha jeewo oɗo en Abdourahmane haalam ko ɗum woni waɗananta dewgal men huma ko farta e sunna haydara ala hen Fatimata joni ɓayde hayso joom galle haali a iwrat ɗum nana iwra ɗum ñaama koɓa ɗum gallol ɓurda joni an ƴeew gila nangue fuɗat ɗo ha ɗo ɗo mutat haalo Sofia min mi haljiti hen nayi c'est comme ça que tu dois faire min somi ala ma haaju somi ala ma hommo sa tiiɗane yam hay sa witti kam sa yiide yeeso mi jarata a yiiɗama wona a yiiɗa yiidemo so witti oto haalde makko passe comme ça il passe comme ça c'est fini an juna yiiɗa jomum so jomum tulni malla jomum so jomum haali malla c'est quoi ça ahan kay a haalta kay yo won mumo singtu ɓingue jeeri wona mbiɗa ala makko haaju ala makko ham oppumo tout tranquille sa wittimo tan oppumo wayno anda mom gasi c'est tout ena waɗi minen ala tan futna ɗeɗe guiti so yini wona mum won mum cim fatigue waye Sofia waɗi minen yo wiya a haalta Abdourahmane wona gonga min mi tappi Abdourahmane oppam Abdourahmane min holko manmami min Abdourahmane min holko manmami sona yiɗɗi saabu Allah jiɗirmami min holko man mon onon worɓe ɓe pour que hay goore mon wawa haalande kam gonga kala mon naatni fo mi metti pour que wawa haalandemo gonga artir hakkille ma dewgal ngal haydara ala hen wona gonga Abdourahmane dewgal ngal wonko woni hen par ce que so haydara alani hen gallo foof rewra yam ne haalde yam Abdourahmane min comme nanɗo ne natmi ma nde jiɗirmami ko saabu Allah Abdourahmane woto funtam ɓe kaala ɗo fo hay goto yiɗama hen jeewa yiɗama jongomo yiɗama ɓe gaɗannaga dewgal ngal andu hoorema ɓe jiɗama jeewa yiɗa yawne galle he woto funtam funtani artir hakkille ma wona gonga artir hakkille ma ɓe jiɗa yawon ɗo ɓe jiɗa yawon ɗo ɓe gañanmaga dewgal ngal kam ne hara cuuɗi yo kala ko jagguɗa accu gara ballami Sofia won ngal ko jam Sofia mi andaɗi iwti kamɓe wondu mum a faami ala ko wiyanima ala ko waɗanima ay wuttam poñi kam ɗo ala ko wiyanima jiɗmi gara ballani kalda e Sofia Abdourahmane ko mbiramo ha wayni Abdourahmane mi andi wormare no wuuli wona tan wulla tan haw kanko ne woni e haal Abdourahmane mi handimo oto hulɓini oto wimo haydara debbo de fontidireta oɗo probléme mo jogui o sibel wardinde makko rek Fatima waɗanani ko miwani ko mbin ko mbirɗami ko ñande hen ha joni ko hen goni mi waɗani mi wiyani a faami mimi joɗi nder salle tan ha yettimo hoye eyyi Abdourahmane haalnam gonga a faami walla mi yalta galle o walla mi warto Allah safallah joni noon yimɓe gara ballani par ce que sa wallanimi o etama jiiɗi ɗum moƴƴani a faami mimi haali ɗum haalnam wone dewgal he jeew en mbi kam ni jeew en mbi kam na ko haalo jeew heɗe to ɓe ɓe ganduɗa ko ɓerɗe ko bonɗe koɓe eñanoɓe min jiiɗa yo wonɗo a faami dewgal ngal welani ɗumen
Tadio an kam ko opone woni sina Abdourahmane o jas kanko baddannomi kono andi ko gandituma ay ngal dewgal iwat to o ɓiɗɗo bonɗo jasɗo mi waranmo o maaya min to gommi ɗo jongoma ngal dewgal ngal iwat eyi sabu ngel ɓinguel ngel jibintake ɗo e galle he mi wawa ɗum komi anda fof kam haala Abdourahmane min ɗum haaja mala hen eyi tako ɗum tan wonno gulaɗi moɗon ɗi itta men ha laaɓa ceerno jongom kon take mbiya haala Abdourahmane ala hen ko ɗum woni komi mbiyata koye bonnan ɗum wallahi mi haanimo greninde mbimi oɗo nen haal mabɓe oɗon san debboreede yiɗa mette yiɗa bojji yiɗa sa yewene yo ñamtana haala 9 mois ne woɗɗini jo wonki mais aɗa wawi wadde supporté 9 mois ɗi fof siɓe ala wallodira e makko puntidira e makko debboreede yiɗa mette yiɗa yewene yo ñaamo yara ndiyama heew o wawa joɗe place goto deeje min minen ɗo kala ko sohli mami ngabbu dow mo walla mo hen siɓe ala wallami oto wimo haydara hay somi ngabbi dow oto wimo haydara Fatima a faami min ko mbinɗami ko mbimami hen gonmi ha joni min kala ko wawi wat kala ko waɗi miɗa wawi wat supporté a faami ande yo woy walla ande dañ ko metti ɗum tagi gar mbiyam ya wallam a faami kono noon sa tankom heeɗo ɓeeɗo ni tan wata il faut o acca ɓeeɗo tout tranquille o acca yo accu ɓe par ce que ɓe koɓe ɓerɗe moƴƴani ɓe ko bonɓe ɓe jiiɗa yo wone galle ɓe jiiɗa dewgal ngal jeewo kirowo bonɗo ɗum tagi kom ɗum irtini joni noon min da halan cuuri Fatima immo ballami Sofia mo nder mbimami hande ala ko waɗani woyi ha tambi yimɓe gara ballami ala probléme joni jeeyen tan mi yiyami yiyamo mami yewdemo so an kay jol place go tan ndejam daara minen tan mami yewdemo somi yewdemo ko hakkille makko mo watta kala ko woni ɓerde makko mette mo ha noon foof yalta gasa so yo woyano woye gasa mi débrouillenoma walle parce que wona bondir suudu an boni toon ko tonon ɓen jakkalda e mo Sofia? Sophie? Sofia? Sophie? Sofia, ko woni kadi? Ma chérie? Sofia? Sofia, ƴeew yeeso ma woni way changeude ni. Sofia, no puɗɗiɗo bojji. Ɗiɗo bojji moƴƴani ma de. Surtout oɗo état mo gonɗa o. Sohlani bojji ñaago Allah ndu wonɗa hoore ma Allah hokkuma sago ma ɓuri ɗum wayata ko ɗiɗo bojji ko jamma e ñolom ko Fatima min fotani wayde de wallahi a fota wayde te min ɓuri kam hen muusde Abdourahmane mo mbawmi haaldude e galle he fof hay soko Sofia o ƴetta probléme aji fof o watta e dow am o huɗami o ƴattomi o yennami o hoynami e nder yimɓe min ɗum maayi mi lori jongomo mi natti won nandude e neɗɗo hay goto anda ko nandami Abdourahmane ko jasɗo ko kuɗaɗo o lorli kam o lefti kam jeewa ɗum de fof de ko an fawi hoore ma an jaɓi ɗum Abdourahmane probléme o dañi fof o waɗe ma kala probléme gonɗuɗo e galle waɗe ma ɗum de gana sallata ko rafi tan dañata so ɓoyi ko ɓerne taƴam ɓerne jogotoɗa te ɗum ne wawi addandem rafi goɗɗo te so ɗum ɓenni min mi haalninom haala Abdourahmane hoto haalnam ɗum so tawi aɗa yiiɗi yewtere meɗen weela he ko min haalantuma haala Abdourahmane noon an ko jiɗɗa aɗa foti miijade seeɗa min e Abdourahmane ɗo min gonano mi dañde probléme somi haalema haala Abdourahmane mbiya yomi yaltini hen ala fof ka wiitama ala fof ka watta kam hande noon weeli ya dañ probléme an e Abdourahmane mbiya aɗa watte yam ɗum mi jaɓantama ɗum de probléme ma an e Abdourahmane ɗum ko probléme moɗon ɗum haajamala hen par ce que metti wonno kewirtema on kadi bojji haydara mbawa hen Fatima min so tawi bojjen koranno bojjam kori ɓooyi par ce que ala metti ɗum wurani ala komi waɗa Fatima guel mbeɗa woni cukalel mi wurani ko weeli jinnaɗam yeehi acci kam hande to nenam foti darade ɗo daraki ɗon kala gorko mo ndesidirmi mi sikka on woni neɗɗo mi taw ko on ɓuri bonde par ce que Abdourahmane oɗo cikkannom ko meilleur cikkannom o fenanta kam kon ƴeew hande
haydara natti jarti haydara wa ɗum ka cuuto sira yahana e nokku te mi yiɗa woyde par ce que bojjam ɗi ko kori ko woni e ɓernam nde ko heewi fatima guila ngannduɗa ha ma yiide kam e belam o wi noon ka cuuto sira yahana e nokku Sofia fof ma are ma jol un jour viendra ma jol mbiya alhamdulillah rabbil alamin Moussa tan mais ana yanta parce que tu es une femme forte o len san bojjidi mo ngoyata di moƴƴani ma moƴƴani état ma mo gondira accanam haala he min nannanima hen ni kono min ko muusimi mbeɗa dañi droit haalandema kono pour goto kam ala mi nannani hen hay goto noon min mbeɗa wawi ko muusimi fof mbeɗa wawi ƴettude yo wiyam ko wela kono goɗɗo mi jaɓantamo ɗum est ce que anani kam mbe ɗum ko hande jeew mo fu andi ko hoore muɗum noon mbe welani mo fu andi ko hoore muɗum ɗo kala dañƴo probléme pour ma goɗɗo ɓurma hewde probléme min cikkunomi cehilagal mo fof so dañi probléme foti haalande goɗɗo an so Abdourahmane memama tan mbiya aɗa wara ala fof ko heddantama ala fof ko mbiyatama haala Abdourahmane yoni so tawi noon aɗa yiiɗi gonnede dow jaam mi yiiɗa nande ɗo haala makko han he ñande fof mi wima jongoma a yewtere welat joom galle eyyi so wona ɗum ko ranma fof ko lawol noon yo wel te an ko kalta ɗo hay cohérence goto ala hen aɗa wonɗo tan aɗa waɗa wej wej te an jeew est ce que ça va Siri va à l'école aɗa ko jinmi haala nden ya ƴewtunoya hoorema par ce que ni no mbaɗa ça ne va pas hein min kam ko heeɓi kam min est ce que mbeɗa selli min joni haala kangat tan kaalami mi anda hay ko kaalami miɗi fof mi yilo psychologue haalda yemde nduɗo reedu so wonno ko min taganno walla ko so min addanno nduɗo reedu arta hey wiya safulla par ce que kala mette ɗe gurmi hannde nduɗo reedu en jeeya hen mi yiɗa sowanade gorko mo ganduɗa hoorema haalnani kam gonga taw min beldani hey oɗo haala oɗo ɓiɗɗo so jibinama taw mi andata ko Allah ne wela hey uppo haali ɗiɗo haalaji moƴƴani wiya safulla ha yetto Allah on ko Allah hokkuma on mo dañani ɗum ɗo woni san ɗum ɗo ɗum a sohlani ɗum ɗo ñaago Allah Allah hokkuma sakoma ha so nawi ko ni Allah rokkirat kam mi sohlani mais mi yiɗa no miijoɗa ɗiɗo miijoji ɓuri wat ɗum ɗo hakkille ma e suudu ne welani ko debbo desa tan andi ko muusi ɗum e suudu mum mais muñat tan ene maaya ele muña kala ko jiiɗa fof ma are anda dañi ko muusi ma janggo ma dañi belam ha oppo ɗiɗo bojji goppa ko kalta ko ñaagoɗa Allah yo Allah hokki sago ma ɗum mbiyamama chaque instant gattira hakkille ma ganda ko noon Allah fesi ɗum e ma so Allah fese ma wonana a jaɓilal Allah ha mbela maari après oppo ɗiɗo bojji moƴƴani ma ko ɗum kadi mam fatima min holko mbanmi Allah mi mbeɗa andi a tampi mais oppo ɗiɗo bojji un jour viendra mbiɓa ma wi alhamdulillah oppo ɗiɗo bojji a wayani arrête ça way ça c'est pas bon toi aussi arrête de pleurer comme ça c'est pas bon toi aussi on mo dañani ɗum ɗo wallahi on mo dañani ɗum ɗo fiya jamma e ñalom taw dañani belam mbani yetto Allah on ko Allah hokkuma annen haydara eh lokkani non kam non ya safurla ça viendra après inchallah oppo ɗiɗo bojji moƴƴani ma ok an woni neɗɗo bonɗo an woni sayi an metti jiif est ce que an so lelima an haɗɗano an keddi ko gurnama jarani julɗa par ce que a taƴi enɗa ka zina gonɗa sah ko zina mbaɗɗa par ce que haɗa andi dewgal ngal haɗa andi ko woni toon makka maali te ɗum Allah jaɓani ɗum foof haɗa hen wuuri ha par darɗa han yeesam kuccitama billahi ponɗa tan ko ma yiya poftoɗa quoi Amadou e ko mbanni ko mbanmi haalnam ko mbanni an naka mbaɗɗa wona ko mbanni par ce que wona juul ɗum mbaɗɗa jam fode mawna bonna gurnam mum an gona à lees happara wop calɗa Abdourahmane wiye façon gargol fof mi are ma pour yo a woppu woto o bone waɗa joni noon a yeehi ha waɗi Sofia reedu aduna noon nani yeeso ma de Abdourahmane aduna nani yeeso ma hoyi ma jas ma wallahi battane ma moƴƴata an Amadou an mbaɗɗa ko jalla Amadou ɗum fof an faggi ɗum nde bonande fof an faggin jogoɗa debbo jontaɗo toniɗo e saha mum aɗa fof no yiɗi ɗum keɓaɗa ɗo welsindo ha yalta juuɗe ma darɗa haɗa wofa kalata hanti ala kalla an pourtant an wi mi yonma tottu hooladema waddema juul yinode kelli fagal ma mais so neɗɗo ina yiilo tan bon kuɗaɗo yo jaggoma an a nefata mi andinma noon mi andinma a waɗi ɗum ɗo wona billahi
a huɓɓi jaygol ngol ngannduɗaa ma ngol bonno ngurdam ma haa ndawa maaya ma yimmette haa ndawa maaya a wonta yi ko welma e ngurdam ma so yeddi noon ndewen laawol njiya ɓuri ɓoyta Amadou bombo yombo huɓɓu minen bombo kam wa jilluɗo wonde debbo ma ha wona reedu on bombo kay ala ɓuuri mawɗo Allah hoddiri o wona reedu tan wona reedu ala kam mbawɗen ala ko mbawmi e dow tayaɗe ma e dow calsiyagal ma e dow wondema bande an e joni dow a nefata joni ko jiɗɗa an jiɗnomi ko ɗum wasga yettoye Abdourahmane kalami nde sa waɗin noon ɗum yettoyta ga amon wawa humande ba par weldata koye mum ɗum wawa won mi leldimomo reedi hannde quelque si pourtant wona ɗum kalnade Abdourahmane onon nen wonani onon elle tan on jiidani yumma baaba elle on jiidani galle mbo woni elle on gona neɗɗo miñum walla neɗɗo mawnu Kisma menujuma deftar ham ko segi ɗum ala ko mbaɗɗa ko an holo mbawirɗa ɗum defta vie privée fof ara haala ɗum mi haalani oɗo criminel vagabo jahara haala ɗum vie privée to pawɗa ɗum ha non an ala haydara ko kalɗa a watta bonande ma kala ko kalɗa ha pare mbiya e faɗa mi haalama ala haydara ko kalɗa Kisma ay ɗum ko mbaɗɗa a tegani ɗum hay nokku gurdamam jiɗɗa herƴindi ok Kisma horma yijjin noon kala ko mbinoɗa yomi waɗ mi waɗi hay reedu Fatima ko an tuttuno kam posone yomi bonnu ɗum eyi wala yijjin ɗum an est ce que aɗa andi warde ɓinɗo no wayni warde ɓinɗo innam aade onon gartiri hakkillaji hay hakkil goto artiraka ɗo haal gongo o jaaha gongo o calsiyagal baɗagal ngal ɗo e bone baɗɗo ɗo fof homo rondima homo waɗima wona o Abdourahmane iye welani ha welani noon kono an kam joni a okkani Amadou kam a rokkani ɗum tan respecte haydara so haali ɓuura ɗum mawni ɗemga son pewji de hunde pirta te an siko kala noddiri oɗon kaala mbiya hat ɗum yettoro jonggo Abdourahmane ƴewten hunde aɗani ɓurten de te noon o kala wawi wa ko mawɗo ko jeganaɗo Abdourahmane wonano mbatta ni a pari sukka min tey fetse an Abdourahmane merde onon ɗiɗo poti mbira joni noon Amadou e joni nanda way manda an hat lemsi wawi eyi onon mbaɗɗon bandiraɓe onon ɓe kam ndeyi ɓe keebi won neɗɗo goto ɓe jiida en neye ɓe kam neɗɗo hunde waɗa tan hakkude ulludo rawanu hay ulludo rawanu natti joni ham ko woni ko ɓe mawɓe gaayi wororo koni ndaw musiba ndaw wasde nandir cey kono min ko min heeɓi dañcaɗele ɗe reɗɗade hakkude ɓe yimɓe ɗeɗo tan ala hen fo nandiraɗo goɗɗo ala fof mbawɗa wurto abba yo goɗɗo he min e ma to paaduɗen to wallahi hay ndiyam ala toon ok comme tu veux merde ala fin Kisma merde mbimami an mi haala nder haala allo il faut mi ummunomo moƴƴi tampere jili ari tampere jili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musɗam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi gisene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano